so tawi ngol darol jurminingol pesangol e tinde nguru balewu ene jogi kattude goranam ko do e gore haada haadi ko do woni kattude gore ko duunde tobde e nder ndiyam mawdam filtingo Atlantique kilometre uji tati bangi funnange Dakar lamorgo leydi Sénégal gilande Denis Diaz Portugal o fi koyngal mudum e leydi gore e hitande ujunere e temedde nayi e capande nayi e nayi hande wuro ngo tabitte e juuɗe Farayse en hitande ujunere e temedde jeetati pawɗi ko ina simte waye waɗi e tufde gore so tano en daddoyama nder jeeri walla nder laddeji Afrique ko ɗo ɓe pottitinte hande laaɗe Europe njoofi ndondoyoɓe pukkoya Amérique woro ngal damal joote damal basal warñede kay ƴiƴam sagataɓe Afrique duuɓi temedde tati e ngal ŋajjini kala cornoɗo e maggal mayde mum ɓuri gurdam mum fulɓe ina tawe ɓen fulɓe cori e maggal Je pense que Gorée a toujours été, je dirais... ko selli ko kam Gorée ɓooyi wonde nokku pottital leƴƴi kewɗi ina kawrita ɗo gila e Farayse naɓe ha e Portugal naɓe wiyeteɓe Hollande en ni ko ɓen ni jibini wiyeteɓe signar woni ɓen ɓe ganduɗa jinnaɓe men ko ɓe ko raneɓe heddiɓe ko ɓaleɓe ƴanti hennene kadi leƴƴi Afrique naɓe hono Sénégal naɓe ko wayno fulɓe ko wayno sereraɓe ɓe fo ene tawe e Gorée ko wayno jolfuɓe qui est représenté dans toute sa diversité. Nous avons une forte... Haalpulaar en ina darani ɓamtare wuro ngo no feewi ene wayno eɓe jogui ɗo gueɗal timmugal eɓe jogui ɗo fayida kala ko wuro ngo ina dilla en tant que maire ils sont un des kamɓe goni hande calɗi ɓamtare wuro ngo gila to pinal muɗum ha e to faggudu muɗum ha e fannuji keddi plan social mais aussi sur le plan économique. ɗo mbo teskiti vers les années 1870 1873 du moins ari hen toujours trace uji jettode Haalpulaar en Diallo aɗa hawra hen Diallo en yettode Diallo yettoteɓe kadi Dem ɗum foof nan hen ha joni ne kay won jibinaɓe sat ɗo à partir de 1936 en 25 en taw ko Haalpulaar en te nanɗo ha joni e nder wuuro he. so laana ndiyam joofi e Gorée ko kamɓe gaddotoɗa yiide kamɓe mbiyete fulɓe ferɓe laabi wurɓe warñede mumen gurni Gorée keedi ɗum e joote assalamu aleykum gargol Haalpulaar en ɗo e Gorée ɓooyi min mbawa wiide tan ko date naggam kono amin jogui hen piile tiɗɗe tan saabu almami momin tawi ɗo o ina wiye Mouhamadou Saïdou on ko bamum ari ɗo ummi ko Koɓillo ina wayno ko kanko darni ɗo diine l'islam won jinnaɓe men woɗɓe kadi gaari ɗo ko ɓooyi ɓen min tawi ɗumen ɗo eyyi kono min mbawa hokkude kam hitande naggam walla ñalawma naggam eɗen gandi tan kam gargol Haalpulaar en e Gorée ɓooyi min garmi ɗo ko 55 mi jangguini ɗo Qur'ana fodde duuɓi 50 gonmi almami noon koye 74 nden gonmi almami ratibe e 77 gonmi chef de quartier eteɗo cardinal Thiandumo on ardino catholique en Sénégal foof on so arino e wuuro he mawo ara hawo yettomi min calmodira min kabrodira nde o yaha o yettoyo koreji mabɓe to nde o haalaniɓe toon e nder église he o wi almami o mbatte e mum haqqille ko moƴƴo te ko musidɗam gila nden noon fayi joni kamɓe mawɓe mabɓe e tokosɓe mabɓe foof min eɓe dokkimi hurum te amin jotodiri kadi jotodiral moƴƴal amin nangodiri amin ɓamda imam ratibu kañum woni gaynako yimɓe
kala nde min juuli to juma to mboɗo waajoɓe ko faate Allah to banggue sharia Allah so inde waɗi dental waɗi mboɗo waajoɓe so genayte waɗi mboɗo waajoɓe Gorée ko lollugo tarih. Gorée ari ndendi en jama e église mbeɗodiri juuɗe hurum kaye enɗam sabu kala ko wona jam ko jam ɓuri. hay sa ƴeewi ni catholique en ɓe ko kamɓe catholique en moralanaɓe ɓuuri hen hewde ɗum waɗi eɓe kewi ɗo henne serraɓe ne kewi ɗo fulɓe ine kewi ɗo hakkude noon amen minen serraɓe e kamɓe haalpare en ɓe ko denɗiragal tiɗgal woni ɗon ko fijirde e jaleɗe woni ɗon pamodiral e beldal ce cousinage et cette parenté. Ko hande Gorée finata ine deeƴi ko hande Gorée finata tawa finnani kono nden noon yaadi e nden jimandi gasi fulɓe lutti jottima Gorée wonti ngowandi. sukaɓe ɗo ɓe jibina nomin jibinira ɗo henni ni ɗo ɓe mawni nomin mawniri ɗo henni ni kono goto hen foof emin gandina ɗum ko satti e ko tawi saabu sa tawi yumma ko halpular a tawi bamma ko halpular hay sa yahani to Fouta to wiyete nder Fouta to aɗa woni ɗo hande nder leydi aɗa woni foti wattorde bande halpular mo tawɗa fof aɗa foti wattorde jinnami aɗa foti fof kala mo jiiruɗa ɗemgal mbimami aɗa foti watturde ɗum. Gorée ne wiye ko wuuro tubakoɓe ne wiye ko lasli ndendi hen emin mbiya ɗum noon ndentoɗe gandon kon ɓiɓɓe halpular en ɓiɗɗo debbo yo ren hoore mum ha Allah addana ɗum manore mum yo andu hoore mum ha Allah addana mum teddugal mum woni jooɗoɗa sa janggo woni hoto Allah ittane lasɗi ma hanki ganda hoorema ndena jangde ma ndena lasɗi ma ndena diine ma ko ɗum min dentintaɓe. ko ɗo portugais en hollandnaɓe engeleka e farayse darni kaggulaɗe gam jeeygu ɓaleɓe Afrique. o nanalla addi ha alaɗo aade ummotako arde humpitoyade ko Gorée ko. jamanuji mbaylima aadaji e jiggaɗi kiwodiri e dingiral yonta Gorée. goram mawɓe ina miijo hanki sukaɓe ina teɗono kesum.